Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mone roɓindu jaydeli moɗon fulfulde fo salminama jurama ɗum noon ko wiɗon tan goto fo salminama inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna foof gam jaam wawa artude oɗo rafi holla en caggal ɗum noon no subaka foof ko banimon debbo Aissata Ndiaye ni wonde bonum gorko Amadou Moussa bisimilla ma eyyi ko ɗum ɗo gonomi par ce que hanki noon hanki a diwnoɗo diw hanki a diw hanki aɗa wi bettudemi ni mboɗo fadma e banimon debbo e banimon gorko tan ha mbiɗa kam wikeno juuti ha ƴettima ha mbiɗa to panmami ɗo hanki vraiment to cikkannomi ma ƴagoy to hanki a rewanto ɗum noon ko ɗum ɗo gandunomi mi salmitimama no fewi Aissata mi salmini kadi hettiyankoɓe foof e yiɓiyankoɓe wonɓe e nder kamɓe caggal leydi Sénégal yettude Allah kadi e julde nabi Mouhammadin ya Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam wideɓe kadi aussi noɓe mbaddi e korka won hen ko wulaɓe kono won hen kadi ne saɓori kono an mi nani sa hoori hen sa aɗa waɗa entraînement mbaɗana en expliqué hono ɗum amnoto Amadou est ce que entraînement ne yaade korka ɗum kay ko ɗum tagui namdimi noon ɗum tagui namdi docteur o wi ko tan waɗɗu hen entraînement yimi yow entraînement o tigui ɗo nden nanni sabu mbiɗa andi kam sa hoori kihiɗa wawa waɗede entraînement ɗum ko goho jammo kadi aussi ko couvre feu 20 heures jamma o ko couvre feu te hakkude nde taƴetede e 20 heures presque e 20 heures ko goto maɗo ko hojomaji dabɓi woni ɗo naafila o yoni entraînement mo gasi ɗum noon naafilo lomtima entraînement o wadde ko wiide bandiraɓe tan bisimilla mabɓe e roɓine mabɓe jaydeji noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude Aissata ne wayno ko limore nde ganduɗa nde hande yimɓe ɗiɗo ɓeydima e limore mayɓe ɓe ganduɗa ɓe ko heddiɓe coronavirus kono kadi oɗo saaha hande hollitama ni wonde won jiiɓor goɗɗo mo ganduɗa ene teska ɗum ɗon foof noon nana soomi e nder jaydeji leydi men Sénégal noon tigui Amadou jayde libération udditadama ko noon tigui jayde wi de kadi ko yimɓe ɗiɗo ne wayno keddima ɗo e leydi men Sénégal tawi noon ko boros covid 19 ɗum ɗon waɗi ko hanki jayde wi noon ko limore ko yewti hande nde ɗo limore ina ɓeydiya ha joni e jokkude inde sifo noon ɓen ɗon heddiɓe hen ɓe ko jarannoɗo e duuɓi 5 e jarannoɗo e duuɓi 9 kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe cellano ko rafi coronavirus ɓe koɗi hen goto hoɗi ko toon to Médina goɗɗo ko toon to Dakar Plateau jande kadi yejjitani hay seeɗa alhaali oɗo suka walla mbiyen tigui oɗo tiggo gujjanoɗo toon to Keur Massar jande arti noon e on ɗon mo ganduɗa ko gujjunoɗo o yitama kono kadi o arti holko jeeyi sababu wujjudemo on ɗon tiggu so wiide makko de ko jibi kala ko jibinno ne wayno daraki saabi noon o miiji wujjude tiggu beele omo wawa tigui kankone dañde ko neehi jayde las quotidien ne wayno arti tigui koye nde ɗo mayde nde wi noon kayre nde haali koye mayde ganduɗa nde ko toon to Médina ko yewti oɗo boros covid 19 ɗum ɗon noon jande wi tan ko mayde sowodirde kono kadi ko sunare nde ganduɗa nde hande reggodiri e nder ɓesgu woturu ɗum ɗon noon jande ne sifo nde wi tan ko biteɗo Aram Sall caggal tan nde o habra wonde on ɗon de hono bandi ko ne wayno heddima e boros covid 19 ko ɗon tigui o yani ko wiyete ko hono crise o nawa toon to hôpital accanimo haw wasi e fittandu makko ko le soleil addi jayde nde ari ko e gonka kono kadi e sifa ko yewti koye o boros covid 19 kono tan ko limore hanki nde tigui jayde nde arti nde wiide ko 43 ina wayno kañumen tawi ko wondunoɓe e boros o celli tigui e nder ñalawma goto ne wayno noon ko ɗum record e ñalawma hanki o kono kadi nde arti e limore hanki nde ene gasa nde ɓe bindata nde tawi ɓe keɓani hono kabaru wonde cankinoɗo goɗɗo ɗum ɗo noon kamɓe ɓe mbi ko Sénégal dañi hono yimɓe 10 heddiɓe hen kono tan pamen ko 101 ne gasa tawi kamɓe ɓe bindan no mbiɗen ni kono tan ko 9 e 69 ka kesso woni ko yiya hanki tawi hen tata ko transmission communautaire e nder 8 test ɗum ko limore hanki jayde l'observateur jayde groupe Futur Média aride kañumne kadi koye ɓeɗo ɗiɗo heddiɓe e boros covid 19 e nder ñalawma goto ndewi noon ko Abdoulamine Sey kañum de mo ganduɗa o kay hande ene jeeya e ɓen ɗon heddiɓe e o boros coronavirus battuɗo 101 noon kañumne kadi ko gorko mo duuɓi 94 tawi noon o hoɗi ko toon to Dakar Plateau kono kadi jayde arti e tension manam tan jiiɓor mo ganduɗa o hande ine lombi hakkude ɓe ganduɗa ɓe ko noddirteɓe comité suivi woni tan ɓe ganduɗa ɓe ko wiya yo nden hande oɗo force covid tawi noon koɓe 3 suɓaɓe holitama ni wonde kay hande o aldi hakkude mabɓe ko opére joom woni jobdi ganduɗa ndi ne tolni e million ngaji 3
tati piccal joyi woni 3 millions 500 ko preñe meɗen CFA ɗum oɗo saha hannde addi tigui peccor kam e jibor e nder on ɗon comité jeyde enquête loski nden ɗon de wi oɗo saha hannde koɗe eɓɓoje walla ɗeɗo peeje ɗe ganduɗa ɗe hannde ina kay lelnagam duusa ko fate banggue faggudu leydi men Sénégal nde wi tan noon ko la longue attente manam tan oɗo saha hannde ko yimɓe ɓeedi koko keppi no fewi sababu noon ɗeɗo peeje ɗe ganduɗa de ina lelna ɗum ɗon noon yimɓe ganduɗa ɓe kay hannde ina wayno ina kumpiti to banggue faggudu ina mabɓe biteɗo mortal kan e wiide makko noon oɗo crise mo ganduɗa o ko crise ko hono covid 19 de wayno de ɓurata bonde e ko wiyete ha joni hono o dévaluation woni saaha tan nde Sénégal o waylanno koppareji muɗum ɗum noon de e wiide makko ma leydi ndi wuur on ɗon crise bonɗo Sidi Lamine Ndiaye kañumne kadi arti hen ko noonne kadi e Mamadou Ibra Kane mo ganduɗa ko CDF tigui woni toon to ministre de l'économie o wiide makko noon ne wayno ngal ɗon jawregal de wersi ko tolni e goho piccal 4 milliards e koppareji meɗen CFA toon to trésor public quotidien le quotidien nden ɗon jeyde wayli sawru mbaggu kayre de nde arti koye oɗon dirteɗo les souverains pontifs ɗum ɗon noon son paami ɗum tan komo ganduɗa ko gardiɗo diine Issa Yankoɓe kañum de ina wayno jaaɓi ko yewti ko e bismango hoorejo Macky Sall ɗum ɗon noon saabi jeyde wi ko le pape nan oɗo saha hannde le pape en salle d'attente manam tan kanko pape François oɗo saha hannde omo kay fadi ha oɗo kaɗo gonka ene wayno iwa ɗo e on tuma noon mo warɗo e leydi men Sénégal jeyde ni sifo holko jeeyi sababu noddudemo hoorejo Macky Sall ko caggal nde wino yo leyɗele ɗe ngala dole ɗe jaafe ñamade kanko noon ɗum ɗon welima no fewi saabi o noddi Macky Sall koye on tuma hoorejo Macky Sall noon bismimo ɗo e wuro lamorgo ngo kono kadi o jaaɓi so ɗum ɗon noon laatima ne wayno kanko wonata tigui hono pappa ɗimmo mo ganduɗa kay kañum tigui ari ɗo e Dakar caggal mo ganduɗa ko Jean Paul II garnoɗo ɗo hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi ɗiɗi woni 1992 jeyde stade quotidien oɗo subaka hannde ko ɗon guddirten ɗum ɗon noon jeyde arti noon koye ha joni sifa gonaɗo gam ɓamtude championnat toon to Angleterre jeyde wi noon ko club aji ɗi oɗo saha hannde kay koko pecci miijoji e nder sappo e nder ha joni mbiyen club aji nogas sappo tati ɓi kañumen jaaɓi yo ɗum ɗon ɓamte kono jeegom keddiɗi ɗi ne wayno kañumen mbi ko loppet jaadani hen saabi noon oɗo saha hannde ina wayno ɓe keɓani koɓe jinno ko saabu ko ma timma sappo e nayyi wiɓe ene jaadi hen heddiɓe hay so tawi mbiyani noon e on tuma gueɗɗe ne mbawi ɓamtude kono ɗum ko jeyde arti ko yewti ko e ko wiyete ha joni légende de la tanière manam tan yimɓe waɗɓe fayida e to banggue weero barotedego leydi men Sénégal oɗo wiyete ko Yatma Diop jeyde wi noon ko le génie d'Asmara manam tan ko neɗɗo ha joni mantinnoɗo toon to Asmara ɗum ɗon noon ko meilleur ailier mo ganduɗa ko kan 1968 kanko noon woodi biɗo so tawi kay ballon d'or ne wonno e on ɗon saaha Yatma kañum tigui ene wayno heɓanno ɗum e on ɗon tumo kono kadi jeyde wi ko créateur mo ganduɗa o ko Lamine Diack kono ɗum ko ina tawe hen ɓiɓɓe Afrique naaɓe ganduɗa ɓe ko ɓurɓe kay ha joni fettude ko heewi e nder Ligue des champions européenne ina mabɓe Didier Drogba kam ardi jeyde wirima ko record man eto e mo ganduɗa ko Michael Essien kañumen oɗo saha hannde tawtimo e podium o kono ɗum ko ina tawe hen ɓe ganduɗa ɓe ko supporter FC Barcelone ina gasa tawi ina jiiɗi ɗum nande ko mo ganduɗa ko Neymar kañum de sali offre mo ganduɗa ko XXL mo ganduɗa o kay ko Paris Saint-Germain fawi tabal gam yidde o ɓeydo contrat makko kono tan Neymar wi ko loppet saabi noon jeyde wi beele o wonani e tabade gam ruttade toon to SC Barcelone ko ɗum ɗo woni ko ɓurno tengtude e roɓino men jeyde jeewo subaka ne wayno Amadou Neymar yitani hoore mum Paris Saint-Germain Neymar ene wayno haysinno kam vraiment en tout cas ko no mbiɗani yitaki hoore makko saabu eɗen gandi rawane o yehino hawɗe ɗiɓi yaade kono ko caɗele kaldigal to banggue koppereji saabi kono kadi joueur ne jogui sirlu nde tawno joomum nene nayo walla duuɓi ne ɓeydo tan contrat mum hono cachet mum ne ɓeydo tellade donc noon toɓe kamɓe ɓe paami ko mbaɗata ko o saaha ɓe goni e profide no fewi pour ne wayno hebde koppareje ɗeɓe cohli ɗe noon tigui Amadou wadde en uddito e ɓoore wonde woni laygol rafiwoɗo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka foof hande noon Amadou ko talata de talata joyi lewru hande talata joyi lewru noon ko communiqué o yaltini ko woni temedde jeeɗiɗi e ɗiɗi test waɗama ko yalti hen noon woni capanɗe jeeyo e jeetato ɓe ganda dañi rafi o capanɗe jeeyo e nayoɓe koɓe ganda ine anda holiraɓe ɗumen nayoɓe noon ko transmission communautaire mana dañɓe rafi o te anda ko to ƴetti ɗum noon koni yaari ko Médina goto Parcelles Assainies goto Guédiawaye goto
e Touba goto ɗum noon hande capande joyo celli ha koti galleji mumen e joyo ɓe ganda ɗo joni nane ka grave goɗɗo kadi dañi sankare wonde Amadou ko gorko mo ganda ine tolne duuɓi capanɗe 74 onne ruttima e jomum e oɗo rafi covid-19 guilere fo fuɗɗi ha joni noon temeɗɗiɗi e capanɗe jeegomo e temeɗɗiɗi e temeɗɗi ujunere e temettati e capanɗe e nogas e jeenayyi woni ujunere de e temettati e nogas e jeenayyi woni testaɓe dañi rafi o e nder leydi meɗen ina jeeya hen noon temedde nayyi e capanɗe jeeɗiɗo ɓe ganduɗa celli ha koti galleji mumen 11 wasɓe hen pittali mumen goto jaltinaɗo leydi ndi e kadi capanɗe jeetati walla mbiyen temedde jeetati e capannayyi e jeeɗiɗo ɓe ganduɗa ɗo joni ko kamɓe goni safrede Amadou noon hanki wiyanoma woni ɗum ɗo record o no wiyete chiffre record o nde ganduɗa dañi ko waɗi mana ɓe ganduɗa ete selluɓe hande ne ƴewtidama selluɓe kewi sawde capanɗe joyo ko yettere Allah no fewi wadde firti ko hande aussi hande dattimo ko hanki o wadde ko hanki on natti wonde record hanki ko capannayyi e tati hande ko capanɗe 5 wadde ɗum ɗon ene fama tigui oɗo saaha hande ko sellata ko kadi nana ɓeydi yaaha manam alhamdulillah ko yettere Allah kono ɗum ko kadi aussi ndesan ko downa tan ɓe ganduɗa ɓe keddima e oɗo mboros wiide yo Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnoɓe aljanna nde tawno kadi ko noon tan koye aduna woni kona ɗum ko mbiɗa ko ne woodi c'est vrai limbonde nana ɓeydi yaaha kono noon kadi aussi ko sellata ko alhamdulillah saabu hande so tawi a daari ne wayno ko capanɗe 5 e jeetati mbiɗa sikki arti hono positive ko selli ko capanɗe 5 e 5 wadde firti machallah ko hay sinno tawi nana ɓeydo kono kadi nana sella tene kadi ma hawru directement e ko enɗoɓe jiɗirni kamɓe joguiɓe ko fate banggue cellal woni ene wayno ustude ñawɓe e nder nokkuji ɗi e hokkude information tan hanki walla mbiyani subake ma ñawɓe guitte e cafrirɗe ɗe nawe toon to centre mo ganduɗa ko grève wiyete grève noon eɗen gandi ko armé leydi Sénégal jeeyi ɗum ko centre mo ganduɗa de commandement mais ko baɗaɗo bien équipé manam koko fewna ha moƴƴi e on tuma noon selluɓe cellani ɓe ganduɗa ɓe ne wayno tampani no fewi nawe toon goto foof kadi aussi ene wayno heddo e suudu ndu foti wonde ndu ɗum ɗon kadi aussi ko nouvelle mo ganduɗa ene waɗi fayida ne gasa ma jani ɗi gatto hen eko fayi arde inchallah noon tigui Amadou te kadi safrade ha sella kadi hoto hat neɗɗo jokkude rentade e saabu wonɓe ganda nafama ha celli kooti duttiti kadi gartiri rafi o kadi wadde hay cafriɗo ha selli yo ɓuur rentade tan enen ɓe ganda Allah nani dande en ha joni yo Allah ɓeydu dandude en danda julɗo kala yen ɓeydu rentade enenne Amadou e ha joni koye covid-19 keddotoɗen walla coronavirus oɗo mboros aɗa andi goomu tammigu kala ko fayi e banggal koppareje ɗe nder leydi ndi noon mataw ɗeesi dillude seeɗa ko saabi ɗum mataw ko koppareje ganda goto fof ne fonno tottede yoɓe walla mbiyen perjam ɗum ɗon noon ene tolni million ngaji 3 e temedere ujunere ine addi haalluji seeɗa e nder mabɓe ene woodi ine addi haalluji te kadi fotano wonde saabu aɗa andi ko wiya ko force covid-19 ko 1000 milliards ujunere e milliard woni hen ɗum ɗon noon maw leydi ndi suuɓi o mo ganduɗa ko général François Ndiaye yo wat mo ganduɗa ko général de division o wawa tigui ne wayno ardade ko yetti ko e gunɗon goomu gam ɗen noon koppareje mbawa hisde e on tuma noon capanɗe tato woɓɓe cuɓama gam cukkamo woni ko wiyete comité de suivi ɗum ɗon noon nde haalanode nde ƴettande ha haljiti réunion waɗa wiya wonde noon yooɓe gandu yo Sénégal foof andu ɓen ɗon koko wiyete hono volontaire en manam ko yerletiɓe cuuɓa on tuma ene gara ina ndemi dow koppareje ɗe kono hande so tawi wonde wiyama kadi million ngaji 3 e temedere ujunere ina rendina jomumen walla ina addi jiiɓoto hakkude mumen en tout cas no jani l'observateur wiiri ɗum ɗon fotano wonde ha tengtini ko wiyete per diem par ce que tawi per diem naati hunde natti wonde yerlitare wonti presque sababu ɗum ɗon noon woni ko fotano wonde e oɗo force covid saabu saaha gonaɗo mbiɗa sikki neɗɗo so waƴama yo Allah dandam fotani woƴede aussi yo Allah hokkam donc noon kamɓene yooɓe ƴettu ko wiyete ko hono responsabilité mabɓe hono ɗum ɗo yoɗani déjà ene feeña e jayndeji saka aduna foof ne anda ɗum par ce que eɗen gandi ko saaha gonaɗo ko saaha crise kono kadi wona ɓe ina mbaɗa kalisaji mumen pour yimɓeɓe jalto e crise heddiɓe ina mbaɗa ene ƴeewano poste mumen tekkir ɗum ɗon wona hunde yonde wona hunde yonde Amadou saabu ko wayni neɗɗo foti ardinde goo ko intérêt leydi muɗum ko ɗum neɗɗo foti ardinde te so neɗɗo ardini tan intérêt leydi muɗum ma wonno ganda waɗirta noon saabi noon ko wayni Amadou koko mbiɗa ko hande yoɗani hay sino wonanno ni secret sirlu e nder mabɓe hande fotano wonde ko ganda ine laya ha yalta ha yimɓe ina keɓa hen goto fo anda hande won ko mataw won ko
ko jiiɓi toon te ko addi jiiɓore ka wona ɓene poti tottede tottaka kono ko minen amin poti dañde min nanna e posuji amen te mbeɗa sikkitanama ɗo joni ko population o foti waɗede taw yeeso o tawde ko kamɓe oɗo rafi e nde ɗo tampere ɓuuri fawade e dow mabɓe saabu sa ƴeewi ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni 50 fawaɓe ɗon ɓe fof Amadou ɓe gona heyɗuɓe ɓe gona wonɓe e jakede ko noon tigui par ce que sa daari ko personne ko yimɓeɓe ganduɗa ɓe heptinaɓe e leydi ndi soit ko rewnaɓe ɗo en jogui poste uji badɗi fayida walla ni ha joni en jogui poste uji saabu ene hen ko wiyete non aligné toon to assemblée nationale ene hen kadi ɓe ganduɗa goni koye banggue senggo opposition ene hen kadi aussi ene tawe e pouvoir o kono kadi ene hen woɓɓe ganduɗa ɓe ko société civile en donc noon ko inɗe mawɗe en tout cas ko yimɓeɓe ganduɗa ɓe wonko ganduɗa fotani ni addude haala ha kene feeña vraiment ko ɗum tan woni ko ñagoɗɗenɓe kadi aussi yo won tan tawi ko jumre wonnoɓe mbawa rectifier ɗum aussi wasa wonde actualité mo ganduɗa par ce que yimɓene wonko jogui ko kucci ko heewi en tout cas ko wona haalde ko wiyete koye polémique woni ko fate banggue jiibor baɗi ni so tawi a hokki kam hanki wonno anniversaire Salamata Amadou Dia haysino tawi eɗen mataw en mbaɗi retard seeɗa en tout cas ha joni diwani saabu ko ɓoyani ko tinɗen wadde widemo tan balɗe juutɗe e battane moƴƴe eɗen mbiyama kadi aussi joyeux anniversaire kanko Salamata Amadou Dia eɗen gandi o arino ɗo e plateau omo ɗo kadi e galle o ɗum ɗon noon aussi machallah ko widemo tan balɗe juutɗe e battane moƴƴe noon tigui amin Salamata ya juut balde e ɗum noon ko duwanademo tan e ñaganademo Salamata miñam yo Allah rokke balɗe juutɗe e battane moƴƴe ko jiɗɗa ko an andi yo Allah waɗane ko ɗo min guddirta ruɓindu jayde meɗen bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on jarnama no fewi no mbaɗi toon aimé no mbaɗi toon commenté saaha foof émission moɗon min ji e ɗum noon yo Allah waɗanen jaami kisal ko banimon debbo Aissata Ndiaye woni gorko Amadou Moussa an Ndeye Fatou Massaly heɗanno e banggal caméra o ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi